jendu saru ramadan yo allah ya fokala julo koro woleuru ramadan ndodo ko leuru yurmende wietendu saru ramadan yo allah ya fokala julo koro woleuru ramadan yamira mahorde ndu leuru kala jidonade alijanna sabundu ko leuru yurmende. Min nene mi bonnata dum ndewo yalti aduna kanko e jinnaado ma gorko hol ko be kalfinimi taw ko anje a fami chapande nay million nana banke ko anje e kolce chapande jeedi jeedi di holsere ko an jeyi ala mun dentuda ndewo yeli on saha kolce de ko de kolce nogas de gonno nde taccintumide kolce joyi njoli to de njoli do hol sere fof nde min qimi ko chafande joyi ujunere de kawri million e chafande joyi ujunere on saha non ko million aji chapantati e jeetati e chafande joyi ujunere nde ngaddumi non million o e dum hawri million aji chapannayi kolce de edin jibina ha hande odo sahar gonden do hawri chapande jeedi de holsere ala mun denduda non ko anji min komi kalfina nodo on saha ka suka anda haydara be bi be kolima allah nala dum hum be kolima mi an non anda hen haydara to dum halate anda nanal ma saka ñamal ma jonnona ari ha do a fuddima mawnute ha adana yaabani suutu gonga adana jogori reste so tawi a risi non ene mujji ganda ko jeyda jima e kalisma jima e jawkal ma taw no jidirda fof ko non woni ko mbadirta min hankadi ko wiyete ko janam bada wacce sabu mi dusi ko mbawnon kadi hen kidil ka aliyatimu kadi ka baye kala nyam do non kalis aliyatimu e kalis baye nyami bone min non mi wona ben kawira min ko mi julbo kadi ko lewru korko gon mbudi yidi ko ko keydan mi e ko domdan mi ko wasa wonde tan hege mi heydani mere mi domdani mere taw jango e jambo do wawa o yobete dum ko dum tagi min hay hunde ala ko jinmi so wona ko jeyni walla ko mbiyami nda ko min hokkirma bernde lamde joni non gandira kom non an esata ngona sede aduna iliman yaya ko yehi wayas so yahano wayas kan ko hore makko nam ni noddan nomo jodo do
kono hay kanko so arti mamin jewtidi yewtere nde o waawa andude ngandon kadi ko ni yaari nana jodani mu do kalis non ko kanko jeyi jango mina ma en jahat banki mi wadan mi watta konto e indema pewnan da kartal ma jogoda nde jidda tirde kalis ma en jidirda fo mbada a fami min hankadi mi wona a lens no be birata ni sabu yuma ko nyamlimi ko ko ni tan bawmi yobdam kadi mi sikko to woni to so lelima mawo foc no mujji mawo andu kam an gaato gonda ga tabarikalla mashallah e ko dum do te woni ko jinnomi halande on kam ngandirom non dum alsa jaran kala jarno kawma kawma wari ko foddi mudum fodde no yumma wano e makko ni hal fini mo hunde alay sago no wani non tan wawata wadde sabu no totta jawdindi ndi ar famde anda nanoma sax nyaamama on wawno reddude wodno wadde kono Allah surni mo on seydana o mufti ha ari do en e annane jawdindi so watta may jungma wana wiide tan jawdi ko jawdam bara wara hen ko welim nangirta ko no foti nangirirni jawdi fijirta min dum tan jiwnum hen ko mbada halta hen eyi ko adi fo kaw mbi yetta Allah no fewi kadi mbi yettuma an kaw mbi yetta kadi gogo vraiment kadi a yonni a fewni so Allah kadi ko ni kawirado foti wadande baadum ko webani ko kawirabe non ne kewi kono non baadum ma webani kadi ko wite julde iman billahi ene satti julde no satti de jawdi al yatim moftana dum ha joomum yonta mbiya dum jawdi ma ko ni yaadi ni yaadi hay sa wi goowa wita didi vraiment kaw belti min feewi bon so dum benni arane min odo instant mi fuddima woddoyde Allah wala ngal no feewi bom kadi cierno so Allah ko bawdo janginde so Allah ko bawdo janginde parce que kanko kalko janginma o halanti dum e arab o halama dum kadi pular kadi gede kewde kadi mo no fuddo janginde min manam no joni no neddo hadema yottade jom suuduma kanko o wi wonko jangate don kadi o mu wiya hadema lelade anniyo ara salgino haysa taru yima wala jom woppi hendu on salliko ko anniya waldede bonata dum don bonata dum o halino harfere de sa ko ey o halino harfere de ko min woni nangani harfere de so Allah wallahi ko ni wi jondi al kaw tul façon min ko biyan mami ha joni de jawdi ndi wonto wonno do min bi di kontinde al walam gal ha buro odo saha ngati ko puddi do ko waji be biyal ko yuldi bindi di ma sha Allah kadi anne a yoni a fewi no fi vraiment a yoni a fi mi wawa yobde mo tawi ko mbi wano yobde mi yomma kon mi wawa so Allah a yoni a fewi Yetendo saru Ramadan yo Allah ya fokala jullo koro woleuru Ramadan ndodo ko leuru yurmende yetendo saru Ramadan yo Allah ya fokala jullo koro